بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله. محمد بن عبد الوهاب إمام المجدد. باب من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب. ما زلنا في تفسير الآيات كما قال تعالى: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا. وقوله تعالى: إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين. وقال تعالى: والذين هم بربهم لا يشركون. الحمد لله. نكتفي بهذه القراءة لنستمع إلى الشيخ ما يفسره إن شاء الله. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم، بوليد من هاجة لشيدي رشنو تريبكم بولوان نودن هادرتي من تالي عنوان درسي من باب من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب. إن بولوين دعاء الله شنيدو: إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين. الحمد لله. الله شنيدو نيدا ويوم دفتر نيدا ودنين آية جادا كبعنوان باب والملجنجة ودنين آية بلوان كان نبي إبراهيم بلونو يبودو النبي إبراهيم ثم يون النبي إبراهيم تويبن النمو بيدن. خلاصة المسألة: إبراهيم إمام المحققين، إمام المحققين لتوحيد الباري جل جلاله. كان كون لاتي إمام جها يم يكتكن بها توحيد، هايم لاتي بتمجن بها مسألة توحيد، نفسا بها الجنة بغير حساب. نعم، إبراهيم كان نبيا عظيما من أنبياء الله. النبو تدر النبو إن الله شنير تدر بنيرو. النبي جميل محمد صلى الله عليه وسلم وهي أسمى وتبع النبي إبراهيم في السماء السابعة. من شير الأباب. هذا النبي إبراهيم وني دير رابع. النبي إبراهيم عليه أفضل الصلاة والتسليم بدن دومي التي نورتنها ذرية ماكو كلا أماتور وندها جتها من دوفت. طبعا النبي إبراهيم عند الذرية النبي نوح عليه أفضل الصلاة والتسليم، باو الطوفان، باو التي يزني أهل التوحيد، التي هلكبوا الظالمين أهل الشرك بالله جل جلاله. النبي إبراهيم التي كان أمة إن فامي بود بمعنى أمة بيدن كمرها جبه من هذا إبراهيم لا تكي إمام جو جاكت تيرو goɗɗo giɗɗo rewgo Allah seniiɗo tedduro ɓaŋiiɗo dow laawol laɓngol kam pat o yakto laawol annabi Ibrahim. ɗum laawol man annabijo men Muhammad sa sallam bo yaaɓi tokki ɗum tariqa man o sanjayi ɓe ngaylitayi ɗum dow ɗatal man bo sahaabo en annabijo man bo dow ɗatal man ɓe jaaɓi ɓe tokki ɓe ngala haaji bo lincitago ha inɗe annabo en man ɓe mbiyata ibrahiminkejo muhammadinkejo fuu wala, ngam wala goɗɗo mari ɗariqa ha dow duniya. to yowoodi ɗariqa fa huwa dallun muftarin ala allahi jalla jalaluhu. o pewanowo Allah, o pewanowo annabo en Allah. to limtitago ha goɗɗo dagotono yimɓe limtiditto annabi Ibrahim li annahu imamul muhaqiqin, yimɓe limtiditto Muhammad sallallahu alaihi wasallam li annahu imamul mursalin, imamul anbiya. amma fuuɓe pat maɓɓe ɗo to ɓe limtiditto: wa wassa biha ibrahimu banihi wa yaqubu ya baniya inna allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum ibrahimiya. la fala tamutunna illa ibrahim tedduɗo walojo Allah, annabojo Allah, kala sifaji kam pat ɗon, amma o wala ɗaɗa yimɓe limcito ha mako. yimɓe ha moye limcititto ha Allah ceniɗo mo o rewi ɗo, ha ɗon ɓiɓɓe adama en luttuɓe bo kanjum annabi Ibrahim wasti ɓi ko en be taniraɓe mako. annabi Yaqub bo tani ko bo wasti ɓiyume en banni noon, wiɓe ta gaynite
taka seɗa ɓaawo annabo en ɗo liltitoɗon ha yimɓe man ɓe aya ɓe wallo en Allah ɓe aya ɓe daari annabo en yoɗo derraɓe annabi ibrahima ɓe teddungal maako ɓe Allah wi jarribake mo o paasi ha imtihan wa id ibtala ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni jailuka linnasi imama Allah signanimo dossier Allah signanimo diplôme to hande bo en mbiyan goɗɗo signanta goɗɗo bo annabi ibrahima kam Allah seedani ɗum wi inni jailuka linnasi imama mi waɗata imam to yimɓe a jagteteɗo ha ɗume yimɓe jagtoto annabi ibrahima ha ko Allah wahyata dow ma ko Allah wiyamo wi yimɓe gaɗa ni kanjum annabi ibrahima kam wala ko ƴomtata ha mum o laaro wiya ni boɗɗum gaɗe kam ɗo kam na ɗum tariqatul anbiya ɗo sifa arana ka Allah teddinira annabi ibrahima ɗo to a jangi a aya ɗo a wi kana ummatan ɗo mana arano warata hakkilo ɗo ummatore jama'are ɗunde na ɗuɗgo jama'a woni diina walakinna aksara annasi la ya'lamun walakinna aksara annasi la yafqahun silama na ɓe ɗuɗɗingo ɓiɓɓe adama en bila laɓɓingo kuugal abadan annabijo yiɗa laawol man so ɗum laawol man ɗo yimɓe ɗuuɗanno ngam ɓe ngari e mbimo accu wollugo shirku accu wiigo kaza ɗo woɗayi to a accini nanema min ɗon juula min ɗo cuumo min ɗo kijja tawɗa min allah yimo lakum dinukum waliya din allah wala haaji limgal man wala ko ngal ɓesdanta allah yimɓe jogiɗittoɓe limgal ɗo ɓe parnorto ɓe limgal man ha ɓe mbiya ɓe ɗuuɗi ɓe mari yimɓe wal iyadu billah dina allah bo wala haala limgal derraɓe nanen ma limgal je waɗi ala zaman annabi ibrahim lesdi iraq cak lesdi sham cak lesdi misra cak zaman man yimɓe nuɗɗinɓe allah tato tan yofɓe laawol fiigo jabbe ɓe laawol ɗariga yiɓe bidwaji ibrahim debbo ma ko sara ɓi derɗi ko lut alayhi afdalu salatu wa taslim luttuɗum kam pat baba ma ko azara fiyanno jabbe fiyanan yimɓe namrul ɓe pat maɓɓe ɗo kuule maɓɓe ɓe juulanɓe cuumoto bo ngam ɓe tawɓe diina bo ɗon amma ɓe jilli ɗum ɓe shirkuji ɓe bidwaji ɓe ƴomti woɗɓe noon ɓe tokkuɗum en ɓe kasi ɓe mbi ɓe ndaari allah ɓe ndaari annabijo wiɓe kaza ɓe pewi dow jeyaɓe allah dow jeyaɓe allah ceniɗo tedduɗo ɓaŋiɗo yoɗo derraɓe haɗay allah wi annabi ibrahima ɗo ummatore ɓe tato noon allah ɓe ummatore yimɓe ujineje temeɗɗe ɗo luttuɓe man pat allah wi gusa'un ka gusa'i sayl ɗo kam pat ilan cookam noon ko ko ɗam ɓesdata dina allah ko imana ko ɗam ɓesdata innama wala ko ɗum ɓesdata sina ɓesdugo daytingo yimɓe laawol allah ceniɗo daytingo ɓiɓɓe adama en laawol ɗaɓɓitiggo andal lamgal cahingal kanjum allah wi annabi ibrahima ummatore ko ngam on tato bo luttuɓe ɗo ujune temeɗɗe amma na ɓe ummatore inna hadihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun idan ɗo derraɓe kanjum kala goɗɗo jogiiɗo sunna annabijo gaytiɗo bidwa gaytiɗo shirkuji modiɓɓe men mbi ko o feere ma ko a o woni fuu fa huwa umma wama adahu ko luutimo bo gusa'un ka gusa'i sayl ɓe ɗuuɗa ɓe mara sembe ɓe mara wallitoɓe ɗo kam ɓe laatono ɓe giɗi fuu ɓe mara laabi no ɓe giɗi bo fuu allah cenɗo wi laabi man ɗi ɓurata namrud ɗi ɓurata fir'auna ɗi ɓurata baba annabi ibrahima ɗi ɓurata laata ɗi ɓurata uzza ɗo pat ɗum yimɓe laatiɓe ɓe meeɗay yettugo allah sam laata ɗo o meeɗay yettugo allah sam fewre o fewata jeenata yarata giya hijju hirsa geeloɗi ujunere saaho yimɓe lillahi ñaama amma pat kana fi shirkun wa bida allah jaɓay ma anzala llahu biha allah temɓe hokkiɓe koɓe giɗi dagam duña man yimɓe man gerdake ɓe nuɗɗini ɓe jaɓani ɓe respecti ɓe dokkitiɓe neɗɗakuji dokkiɓe zakkaji ko nanni masalaji banni amma allah tenno wi ɗum pat man ɗum dillan haba'an wal aqibatu lil muttaqin wattam je jogiiɓe sunnatu rasulillah wa sunnatu ibrahim wa sunnatu l anbiya deraɓe ɗo sifarana sifa ɗiɗaɓa qanitan lillah nder sifaji annabi ibrahima ɗo o tabbitiɗɗo nde weeti fuu dow rewgo allah kanjum mana qanitan da'iman ala ta'atillah annabi ibrahima ɗo ɗum goɗɗo laatinoɗo duumiɗo dow ɗo wanago allah fodde ngendam maako annabi ibrahima alayhi afdalu salatu wa taslim allah tenno sifake mo be qunut alqunut bo kanjum on dawamu ta'a ɗume on dawamu ta'a ani ɓi adama to nani dawamu ta'a nde weeti fa ɗo ɗon rewa allah noon ɓi adama ɗo kam nde weeti fo ɗo juula noon na nde weeti fo ɗo suumo noon na nde weeti fo ɗo wala julurde noon na nde weeti fo mamana dawamu ta'a mamana qanitan lillah modiɓɓe men mbi loroɗe na hadisu rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam de ko pamen masalaji ɗo annabijo yahabbu l amali ila llah adwamuha wa in qal kuuɗe ɓurdanɗe yiɗe go allah
tokkiɗe nde weeti fuu ko ɗe pamare bo modibɓe mbi kuuɗe pamare tokkitiiɗe ɗo ɗe goɗɗo heɓata waɗa ɗe sey to ɗum sunna amma to ɗum biɗaka fof goɗɗo haaɓat hunde nde goɗɗo esti dow diina kesum o esti o ɓesdi dow hoore maako kam o kaw haaɓande o wawata duumaago ɓe maare naam to duumake ɓe maare bo yottoto a darajaji kalluɗi biyeteɗe daraja o acca kuje goɗɗe a diina kanga o yottake o hawti be Allah ɗo bo inni Allah o yaltini kanko kam ma o nanda goɗɗum kam ma o rewata Allah o juulanma o juulanga yimɓe ngiyamo noon huwa o wiyata huwa ɗo kanko wan ma o huwa yo galɗo modi ɓe mbi waɗan yo kanjum derraɓe ko Allah nufoto ɓe kuje ɗo zura asira mangariba esha'i subaha suumaye to waɗi a suumake jumaare waɗi a wari a nani waasu jumaare a nani hutba liman hudbi a fayditake a ƴamtake ko a annda asawere yaltan ɓe ngam istima julɓe ɗon mari istima jogiiɓe sunna ɗon mari istima kala asawere fuu chaque semaine ɗo réunion ɗon ha julurde wala ɗo Allah tiggi ɗum Allah yimɓe maɓɓa bo tiggi chaque ida nudiya lissalati min yawmi ljumua fasau ila dicrillah wa daru lbay dalikum hayrun lakum in kuntum talamun yo wala goɗɗo wawata hawtugo yimɓe wiyaɓe ɓe maɓɓe yoodi soje jotta maɓɓe wiyata maɓɓe cuuɗi men nan law anfaqta ma fi l ardi jamian ma allafta bayna qulubihim walakinna allaha allafa baynahum to goɗɗo wari o wi o ƴontan hawtugo yimɓe village Allah wiɗo ko waɗa ɗo hawtata yimɓe ɓe cenditito geɓe ɗiɗi fariqani yimɓe cendita geɓe ɗum waɗa fitina garɗo gal o yiɗi man ma o wiya ɗum goɗɗo maako mo waray bo o wiyana ɗum goɗɗo maako sataftariqu ummati ala 73 firqa ummatorana ko sendititto geɓe 17 julɓe meɗɗe lurugo dow jumaare nan on goɗɗo wiyata yata jumaare nan réunion je watta jumaare ɗo on mo yadana ko mo yahan sawa'iyatan ha ɓernde muɗum bal goɗɗo mo jumaare wajibaki ma ɗo yaha ɓikkon men foten jaren rewɓe to juulore ɗon mari babe rewɓe jahan juula ɗo kam na wuro ɗo tan fi kulli biqa'i l ard wa fi kulli biqa'i dunia to julɓe kuutiniri wasu man ɓe ngalaji bidwa feere derraɓe goɗɗo to yoofi hawtirde waɗata jumaji dilli a nokkure wonde feere o faamay hutba juma ida nudiya lissalati min yawmi ljumuati fasau ila dicrillah dicrullahi man nastaymo ɓerde hunde lortotonde ha lewru marra nayyi ha hitande marra noyi ha duuɓi 50 marra noyi duuɓi Allah waɗi ɗo diina mum luttiri timmi derraɓe inna nahnu nazzalna dicra wa inna lahu lahafidun goɗɗo kam no wi numan ha waɗana diina no lutta pat to ƴettake ɗo je Allah waɗi ɗo o wonni tan man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun yo kañum derraɓe kuuje ɗo wala no ɓi adama heftira ɗe bo sey to waɗi tadabburu lqur'an tadabburu kitabillah inna ibrahima kana ummatan qanitan ibrahim laatake imam jo tabitinnoɗo dow rewgo Allah amma no o rewri Allah oɗo ɗisi dow ko Allah wimo kanko ga o ɓesday ko o laari yahan kam o ɓesday hada mana alqunut Allah tenno sifake bo saali en pat be sifa man qanitan lillah Allah wi amman huwa qanitun ana alleyli juulowo jemmaɗo Allah sifake mo ɓe qunut Allah tenno sifake rewɓe annabijo meɗen abidatin qanitatin sa'ihatin tayyibatin wa abkara na ngeɗam maɓɓe fuu ɓe dokkigo mana qunut man ɗo laysa hada huwa almana bal ɓe annda ɗum ma kanu yalamuna hada annabi ibrahima alayhi afdalu salati wattaslim nde wi misra o warti fillama tarih annabi ibrahima wartiri ɓe jawdi ɗundi jamu annabo en ɗon no fila ha ɓe jeeyi fuu filgo firtidirta ɓe diina tefgo duña firtidirta ɓe diina duña to tefaka lahira heɓatako to duña heɓaka dow lawol lamgol a lahira je giɗɗago tabititta to a yebake duña a wi a lahira tan kuwanta hakkeji duña jani Allah ƴamteɗi ñande dargal nder duña man toon Allah waɗi a lahira bo heɓete a duniya masratul akhira kala hunde warnde nde wi se nde wurtine ha duña tak sa'a balɗe goɗɗe noon dokkanande hunde man nde firtidiran ɓe ɗabiya ɓi adama no tagra kanjum ɗani tan lillaɗo derraɓe ko eftuɗa Allah eftinima daga ɓe dañima toon ko ɓesduɗa dow ɗon ni hunde man kam aɗo eftinde ka aɗo otta noon ha kaɓoya
ana goɗɗo feere wiya miɗo huwa kuugal ɗo mi wurtake ngal ɗum dina islam goɗɗo wurtoto ɗum nan la yakhruj min al-islam darun hawtata julɓe fuu wala no ɓe murtoro nder toon kanjum Allah estini en seɗɗa to goɗɗo wari wi estan ko ɓurata kam pat o wawata huugo je o arti o esti ɗo sakkotoɗan ɓe jo estata pe'aɗe ma ndasaka no pe'eteɗe bo ɓe mbawan desego ɗe mbawata idan annabi ibrahim kana qanitan sifa qunut tabititgo dow rewgo Allah annabijo men bo ɗon no mari sifa man loroɗen ma aicha goɗɗo wari ƴami annabi aicha noyi annabijo ɗo ka no rewrata Allah aicha wi كان رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يذكر الله في كل أحيانه oɗo inna Allah ha yaakiji mako tak noon ɗo to goɗɗo nani oɗo inna Allah ɗo goɗɗo wiya annabi o kam tumi ɗo jooɗa julurde noon subhanallah kanjum warata kiloji yimɓe ɓe faamay diina boɗɗum amma annabijo meeɗe wargo julurde on sey ramadan sappo ragareje e hate o inni Allah ase wurtago ya sila bo ɗum innugo Allah fa ida qudiyat as-salatu فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون ها فيلا غونغدا ها فيلوما غام دومي سيواتا غام الله يانغيتيتي الله هادي تيو با فيلو اريوي الله ناري ويا الله hunde nde ɗo a filande anda kiitamare a ƴownake annduɗo wima kiitamare a rewi allah naare way allah a siftori allah be annabijo na siftori allah be annabijo naam yo dina silama ɗum dina kuɓitinka ngenam ɓi adama duña be alahira man pat ha duña ɗon ɗon goɗɗo heɓata ɗum annabijo ɗo inna allah ha kala yaake mum pat Aisha wi to oɗo wurto bisimillah oɗon nasta bisimillah oɗo jooɗo wot ko wiyata oɗon nasta julurde wot ko wiyata oɗo wurto julurde wot ko wiyata oɗo juula wot ko wiyata oɗo na rukkere wot ko wiyata hande goɗɗo wara wiya na a goɗɗo sikrina kuje ɗo pat julloɗo waɗa ɗum goɗɗo wara wiya jottana goɗɗo sikri sey to a efti hunde feere billahi bi rabbikum ya machara al muslimin goɗɗo numa ɓe hakkilo mum ni a inni allah annabijo to goɗɗo ummake jemma ummini debbo mum ɓe juuli darɗe ɗiɗi tan to ɓe giɗi alhamdulillah ɓe nasta koɗo men jemmare man allah windaɓe min azakirina allah kathiran wa zakirat julɗo wiya nuɗɗin nder ɓernde mum goɗɗo waɗa kuuje ɗo pat wiya ha jotta nastay zikiri ɓe mbiya o goɗɗo zikiri wona goɗɗo zikiri ayu zicrin natahaddas ɗum zicri ngayi gewtanten zicri na wala ɗiɗi a islam huwa dicrun wahid huwa la ilaha illa allah Aisha wiya nabi ɗo inna allah kala yaake mum pat loroɗe na hadiseji Buhari Muslim ɗo bo pat annabijo ɓe sallam meɗay wiigo sahabo en mi estini on kaza be kaza ni ɗo kam ñalde senga ɗo na tahadda moddiɓɓe men mbi ɓeɗon gaɗa tahaddi mema na tahaddi bo derraɓe to goɗɗo waddi hunde banni tabiti ɗum ɓe gaɗan ɗum ɓe mbi amma wala no ɗum waddire goɗɗo man ko waddan bo ko wawata wiigo pat yo wad innugo allah kam na boɗɗum ɗo tan amma no innire ka wawata waddugo dalil man qanitan lillah annabi ibrahim tabbitiɗɗo dow rewgo allah kanjum to goɗɗo nani annabo en allah ɗo tumɓe ɗon ndewa allah ɗum sagla goɗɗo ta ɗum sagla goɗɗo annabijo wiyo dirham mere nde dokkata fi sabilillah soda puccuya haɓa ha lawol allah dirham mere nde dokkata sadaka goɗɗo noon dokka ɗum sadaka dirham mere nde dokkata miskinijo ñaama dirham mere nde dokkata seefene debbo ma sefna defane annabijo wi azamuha ajran je dokkata debbo sefna ɗo ɓuran barjaji yimɓe ɗo paami hadiseji noon walla andama haɗi goni nas la arifun hadi l hadis to goɗɗo ɗo suglani sefnugo goɗɗo wiya goɗɗo oɗo na duño suglani a o tiɗanayi dina allah ayu dini laysa dini muhammad sallllahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam azamuha ajran dinarun anfaqtahu ala iyalik dinare ɓurdanne mbar jari nde dokkuɗa iyal maɗa sefni ñaami ɗo hada huwa din inda almuslimin goɗɗo jaɓan accugo debbo mum noon wiya mi acciɓe ɓe allah ɓe dillin to dilluɗa accan allah indaka fi bayti tadhab inda rabbin akhar la yumkin hada ya maashira almuslimin hadiseji annabijo ɗo ɗi durseɗi pat na hadisi sappo noon goɗo ɗo jogii duuɓi capanɗe joyi hiiɗo kanji tan kanko ka wala goɗɗi seera islam
عندنا رياض الصالحين لما رياض الصالحين جاء أرن هارا غاريدum deftere no jangane le shara diaro mi tammi to en tokka kene kam duwi capande kan e timinande goɗo wen ɗo tiiɗana Allah duuɓi no gas wanda hadiseji no gas ha riyadu salihin ayu muslimin hada tiɗango Allah kana iqra bismi rabbika alladi khalaq idan julɗo komoe waɗa inventaire yakeji muɗum larto hoore muɗum min ɗo jogi deftere riyadu salihin miɗo tiɗan dina Allah amma hadiseji no gas mi anda laɓɓi nder toon mi waɗi bo duuɓi capantati nder laawol tiɗango Allah no luttaniyam kam baqiyali kañum derraɓe ko moyjo nder hoore mum to wallini hoore mum ɗo loro ƴama Allah danitan lillahi annabijo waɗi tabiti dow ɗo wanago Allah o sanjayi teraɓe moddiɓe men mbi wariya qur'an unutuɗo bawigo juttingo julde goɗɗo juttina rukuyere juttina sujidere annabijo wakkati feere ɗo wiya subhana rabbi al azim ɗo marra sappo ɗo je fen sahabo en limi 10 ɗo maximum sahabo en li en bo minimum 3 bo bayna adna al kamal non subhana rabbi al ala bo tawi goɗɗo ono wi subhana rabbi al azim o ɓuri tati ha nayi ha joyi ha jeego jangirde bo juttini jangugo wode mbi kanjum mana hafizu ala salawati wa salati lwusta wa qumu lillahi qanitin julɗo ɓe subhana rabbi al azim marra gotel bo daranaki Allah kam amma qanitina kam juttinɗo man ɗo o inni Allah na o innayi Allah huwa zakara Allah gal dammugal ma o inni Allah na gal finetre ذكر الله من أوسع أبواب الذكر فهو من أهل الذكر ونندر إن الذكر إلى يوم القيامة إذن التي ندويا ينقذكب أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه ألا صفك الدروت وبجمع جولا إن جتنا جول دمان عثمان بن عفان wakkati feere o sujudere woore ler bakindi ɗe oɗo sujudi Usman ibn Affan o janga aya ngota oɗo lortina ka mana ma ka oɗo famtoka ka ɗo woynamo bakin ler gotel a darde na def man ɗo wurnugo jangugo yimɓe gurni jangi kam mana keɓray ɗum imanaku goɗo wi jangi ɓuran marrani amma oɗo ɓiri layaru o andi dina islam na goɗo wona se dina islam ma jogiɗo dina feere laari goɗo ɗo jogi layaji sippa ɗo be tasbiriol be hifnere o wimo an kam ɓiye en bo musulman ɗo na ha min maɗa woɗay na wakkalnayi dow Allah a tubtaki dow Allah o wasinimo na wasinayimo alhikmatu dallatul mumin hikima ɗo ɗum hunde nde jullo halkire ha o heɓi nde fof hoca hutinira o yimo ɗo nak ko waɗi dina min man ma ɗo kay ɗokkaɗa ɓe mbi woɗay ko goɗɗo waɗi ma anda woɗay kanko kam ma wanda ɗum woɗay andugo woɗay be huugo alaysa masalatani mukhtalifatan goɗɗo to andi hunde woɗay oɗo waɗa nde o laatata ko be goɗɗo mo anda nde woɗay sam oya kam jotanna kanjum o janga ɓuran nde nafatamo o janga ɓuran o yaw sirake goɗɗo be yasin billahi aleykum goɗɗo mbiɗo sirake be yasin qouran nafimona ma anzalna alayka alqur'ana litashqa qouran kam ɗo gal funage yimɓe bo ɗo gal hirnage buuda almashriqain fa bisa alqarin idan ko mara haaje ɓe qouran attadabbur je yettinta ila alqunut na goɗɗo wiyande kam mi janngo qouran ɗo sey to o mari haaje man noon walla ma jotta kam ma yimɓe feere kam ma ɓuri ɗum luumo cuhle ɗume o woodi yimɓe hayaje janngantamo kanko ɗo wala tan janngugo kalamu rabbihi jalla jalalu haa ɗo yimɓe jotti Allah hokkimo ceede jarribimo ɗo ɗo yedde Allah ɓe ceede man goɗɗo laafuɗo wallugo mo ngam Allah ɗon ɗo wallata sey o conditionne goɗɗo man janngana mo jannganɗomo bo wiya janngata mere holla mo kañum riskintamo ɓe ŋancinira e pat ɓe anndi fewre ɓe jogi kam amma o sendiri ɓe o ثم ذهبوا to ɓe tuuba yaltaquna ala jisri jahannam waliyadu billah ngam ɓe konnotiran ñande darngal o wiyan min kam nami anda kiitaman kanko wiyam ɗum boɗɗum o bo wiya min wimana min nangima ɓe sembena
yo banni ɗum tami waɗ ko istabarra alladina tubiu min alladina daga duniya ɗo ɗon mana exemple jiman ɗon derraɓe misalu jimanna ɗon daga duniya ɗo ɗon kada idan tabitiggo dow rewgo allah ɗo ɓi adama pat woodi ko rewrata allah woodi ko nafata woodi ko jangata ɓuran woodi ko watta hande nder julɓe kam wal iyadu billah goɗo feere kam tema aadu mum be qur'an tema sina julgo kam tema allah andi lebbinoy walla se ramadan o kam illa man rahima allah a wi mono wiyana oɗo yoɓa goor sappo sappo way woodi yimɓe feere moins cher e janggen go ɓuran ɗo ɓe ngala kuuɗe kamɓe o yaha hokkaɓe goor sappo ɓe janganamo marra tati kanko ɗo ɓuri janngugo deftere allah bisimilla o anda janngugo kanko ɗo o wawata janngo qur'an wolde nde a dañaka anda ɗum sam a wawi yaago jannga nde hefta nde na a filowo no ekkitiɗa fil na a sanajo ekkitiɗa sana e ɗo kam no ekkitiriɗa ɗum to allah ɗo wonno valera ɓernde ma a ekkitiɗo janngugo boliɗe allah a wawata muygo ma jannga e boliɗe allah ngam giɗɗo innan mo yiɗi idan tawhidto famɗitiɗo kuuje banni sankito ha yimɓe ulama u suumo diɓɓe hallende bo ɗon dari dayitina yimɓe janngo giɗa yimɓe jannga sam ngam to yimɓe janngi keftan lawol lamgol andal ha woni bo fu jahilare darata ko to andal waɗi bo fu a maccantako buudejo a maccantako piwo jabbe a maccantako jogiɗo biɗa a hulatamo bo ngaw hulnan mo anda kam ngam mo anda wawata hulgo allah dede no hakke hulgo allah mo anda hulan jeyaɗo allah goɗɗo yimo wane mi waɗete ni o wala o ɗanatako annduɗo allah annduɗo tawi bo to goɗɗo man wimoɗo o jalama haala jowiɗo ha lesdi ka soli ngam ɗume to allah wi waɗatamo waɗatamo to allah e waɗatmo bo na oɗo man waɗimo o kam aƴi waɗimo noon ha dilida ɓe zunubaji man tan hakaza ɓernde ɓi adama hani laato yatabid ala llah haqqa al itimad amman huwa qanitun ruku'ere ɓe sujidere derɗiraɓe dewe ndeweten allah ɗo pat allah waɗi ɗi pamare allah wi ko hani ɗuɗɗinoroɗen bo kaɓen ɓe ɗerɗe men dewe man ɗe laato ngam allah tan ha ɗo kuugal ɗuɗata kam ihlas herɗinango allah dewallo ha ɗo haɓre woni amma ɗuɗɗingo kam ɗo kam daya to a yiɗi ñalde pat janngo aya ɗiɗi tan a ɓuran ñalde fo an kam fajjira to weeti ɗo a janngana aya ɗiɗi nde weeti fo aɗa waɗa ɗum tan duuɓi capantati kan a heɓan ayaji jur kam amma a wala je limgo bo allah limante allah sowante allah maɗante ngam limgo dewe ɓe tasbirol na alama ahlusunna wal jamaa na alama ashabu rasulillah ɗum alamaji banguɗi ha zamanuji ragare nde kuuje ɗe ngala nder dina nasti dina yimɓe foti ko woni ha dina nasara kanjum en goɗo jogi tasbirol ɗo ɓili photo almasih goɗon jogi tasbirol ɗo ɓuri fiji chewu walla na noon walla ɗo ɓiri layaru nafse chey pat cirkugam gotel noon cirkuga wiyata se wane be wane so a wi tasbirol ha mandoroɗa mandaro e ko ɓuri ko waɗi layaru ha tasbirol man bo e ko waɗi photo ela tasbirol man ɗume photo man nafata tasbirol man ɓeyda man seƴama hoore muɗum yo kamderaɓe to tawhid ñifi sunna ñifi ha yimɓe bidu aji ngara modiɓe men to sunna gotel walake bid a sappo joɗo babal man banni ɗum wayi mo derraɓe ha kala bid aka fuu so a wi goɗɗo tasbirol lo woɗayno goɗɗo ummina duniya pat dow ma tasbirol ni woɗi tasbirol ni woɗi hakada ɗume waɗi bo ngam bid'a to goɗɗo jogake bid'a ɗo yo fata hakada al bid'a ɓe mbimo yo ko wangini hunde man ɗo ha mandoɗa wangini ɗe annabijo kam jogaki ɗe yimɓe bo pat ɗo potti o jogaki yo bisimilla onon on ɓuran annabijo yidgo rewgo allah mbiɗon on ɓuran mo mandago limgo wala iskal semo on keɓan ɓuron annabijo man hasha wa kalla a jogakingol aɗon lima man e to a timmini kam ɗume waɗi far fayin limada tabal hada won fijirde a julgo bona oyana bid'a na dañi bid'a to a timmini a waɗi sawtu e ko howtingol waɗi ha hoore ma bid'a na dañi fayin tataɓa e ko ɓilingol ha dande ma e ko haɓɓingol ha jungo ma e ko sakkiningol ha yeeso ma an juula e ɗume wonni fonte mahi julurde pat ɓe tappa ɓoyma ɓe tappa fonte ɓe bonnama e julurde ɓe ɓila kullu hada li ajli ej bid'a kam ɗo daña bid'a yehi goɗɗo yiilo ñawɗo l'hôpital ji pat ñawdaki e mbiyamo an sofnule tasdirol jara sofnayna
sofni ha zaman men yari tundi na yaray yari nyawbe so dona be zadako bid'a kam duddanya bid'a non duddanya bid'atan yo an juttam yaya wadi hunde man ha manude amma bingel ma to roni tasbirol ma yedda Allah be magol ngam foti o rewa Allah bo bilama no nafsa aljanna ngam artan do nafsu gol janna dewdo Allah wala dum e ko ni yimbe insista singa da hunde den nabi waday non yimbe insista ngam to bid'a nafsiya berne wurtata ko yerrabe kanjum Allah tendo fondu en kepten no ndewrirtin Allah fanna to yimbe lorakiya dina je annabi jo dalido o huwido bo yimbe jottata ko lawol man seedata ɗum nder fitinaji noon ɗum nder albalaji noon sirraɓe o wi qanitan lillah dewowo Allah mana dewowo Allah oɗo inna Allah oɗo juula oɗo suuma oɗo waɗa dewe fuu nayi nani sifaji ɗiɗi sifawol aranol imam jo yimɓe sifawol ɗiɗaɓol o dewowo Allah Allah nde waɗi o imo imam jo kam o dewowo Allah naw aljanna kam naw heɓanto Allah muyi alaysa kadalik amma Allah wi nane kadi bo sifawol tataɓol gadgol o heeɓi aljanna hanifan o daytiɗo laawol hawtan go Allah kam wakkati o rewata Allah ɗo ɗo andi hayru oɗo andi bid'a bo bid'a ɗo ɗo yiya galitere nanre ɗo bo ɗo yiya galitere ñamre o huwa jeegal ñamoɗo o tefi andugo shirku ɗume o tefi andugo bid'a ɗume o wiyay temtuɗum o wiyayni kanjum mana hanifan ma'ilan tarikan li tariqati shirki thabitan da'iman qanitan ala tariqati tawhid o miiliɗo acci ɗariƙaji pat o nastay ɗariƙaji man nga o tawɗo bama ko ɗo jogi ɗariƙaji ɗi pat o nastay ɗi kanjum mana hanifan o miiliɗo dayti kala ɗariƙaji pat o ɗisi hoore maako be bone be huɗeego be ŋanteego pat o tabiti dow tariqa nga Allah wimo ɗo sanjayga o muslim o julɗo noon to ɓe ƴeyimo waɗume o julɗo ɓe sa mi julɗo mi goɗɗo ni ɗo ko ɓe sata ɓaawo man kanjum ɗo bo enen bo to en mbi en giɗi laatago ba annabi ibrahim inde ma ka julɗo noon wala ko ɓesdoto ɗo julɗo kam minna mi julɗo amma mi goɗɗo ɗatel ni minna mi julɗo mi goɗɗo ni onon hannde jeemon min mi yahata minin jamin ni ayna l'islam hada jumare kan hawti en istima jumare hawta en na julde sumay hawta en na julde laya hawta en na e ko waɗi kuuje luttuɗe kawtata en nagam ɗum futtu ɓaawo annabijo mouhammad sallllahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ɗum rontina bo al adawata wal bagdaa bayna nas ɗum rontina konnaku ɓe ngayi wakkude yimɓe ko goɗɗo wi wala ngaygu nder kam ɗo sawi ngaygu jahannomo o yerdo ɗum way hanaymo o yerdotako ɗum idan annabi ibrahim nder sifawol tataɓol ngol allah wi hanifan o miiriɗo o dayti kala ɗariqaji pat o tabiti dow lawol amma tabitirgo dow lawol tawid bo hunde man sande jamu man khafa adlaja wa man adlaja balaga al manzil be sadgo man pat oɗon ŋatti noon oɗon ŋatti tawid be sunna man noon kanko debbo maako ɓi bappa maako ɓeɗon darade ko ko ɓe keyi ɗum yimɓe ɓaawo en baaba maako mawɓe mallum en namruduɓe marɓe hakada bana moussa be qarun be haman be firaun banni misal man ha annabo en woni kam pat banni ɗum woni firauna wi wallahi annabi moussa ɗo to ɗo wasina pat waddan fitina inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yusira fi l ardi lfasad firawna wari nde tawi yimɓe ɗo cakoromo wallahi moussa so en accimo banni kam pat miɗon laaro o waylitan diina men o créa fitina caga meɗen dikka kaɗen mo hakada qala moussa kada qala firauna li moussa inni akhafu an yubaddila dinakum yo jogiɗo biɗa bo fu banni wiyata to yimɓe puɗɗi famgo sunna kam pat daytoto biɗa ngam yimɓe loroto a asli muɗum bayi ko goɗɗo weeti laawol firauna gongol wanga inni akhafu an yubaddi o wiya oɗon matana curumɗum yimɓe o kataɓe seede o wallitirtaɓe amma galloga oɗon matana ɓe curumɗum inni akhafu an yubaddila dunakum aw an yudhira fi l ardi l fasad woodi fasad ɓurata biɗ'a ɓe shirkuna derrare wala bononja ɓurata shirku billah goɗɗo ɗon waɗa hunde o anda shirku wonko ɓurata ɗum na
famtinɗomo ɗum shirku kam ɓen kam na waddanimo hayru kanko kam amma woodi yimɓe giɗa o acca ngam to acci perdan yimɓe gube neɗɗa ko a yimɓe man ni kam ko yimɓe jooɗi fuu noon ni kam ko yimɓe mbiyata daga ɓoyma fo yahayna annabo en man ɓe ngari ɗo kam ɓe ɓurdani yimɓe fuu kamɓe na yimɓe ɗon gaɗa hijju ko jooɗina noon ɓuray cinko en mbi annabijo na yimɓe ɗon gaɗa umra ko jooɗina kanko ɗum kali tawi mo yiɗi waddango yimɓe wi ko gatten mbiɗa ɗo en jaraɓe sey gatanen koye men takkilo sey dartoɗen diina men boɗɗum paamen sifaji annabi ibrahima en ɗo hanifan ay muqbilan ala llahi muridan amma siwa oɗo huutidi dow allah tan oɗo ɗoyli acci kala ko luuti laawol allah ko pat oɗo wiya derraɓe ko luuti laawol allah kam milla ngeenu woɗay yargo giya woɗay ani gaduru woɗay wiya ɗo kam fuuna mi anndi woɗay amma gal sirku kam oɗo tabitini boɗɗum gal biɗa bo oɗo tabitini boɗɗum kanko ma o annda ɗume allah yiɗa o annda naam o annda ko allah yiɗi o annda ko allah yiɗa ngam oɗon larda diina ɗo gal ɗatal maako tan idan diina bo moye wawata fetgo diina holla en ni woni diina ni woni na diina rasulullah sallllahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam qanitan lillahi hanifan fuu he ay allah ɓesdi sifawol nayaɓol bayn wama kana min almushrikin o laataki bo nder yimɓe hawtanoɓe allah o sarwotirtaɓe maɓɓe gal diina o yaata ha moftorle maɓɓe ha gal diina o wallotirtaɓe maɓɓe dow laabi man amma gal dunia kam wa sahibuma fi dunia marufa banni annabi ibrahima waɗi derraɓe annabi ibrahim ñande feere bama ko wimo yo en dillule mawludu bama ko wimo banni hada fi tarikh albidaya wa niya l'imam ibn kathir ɓeɗon no gaɗa mawludu yimɓe je ekkitini yimɓe figo jabbe ɗo ɓeɗon gaɗa e mawludu chaque année to yalti fuu ɓe seyo ɓe ñaama ɓe jara ɓe janga tarihaji maɓɓe na min wi haala ɗo ulama u tarikh ɓe jana kawrije maɓɓe mbiyen ɓoccen ɓe ɓe gaddi fiddina bo ulama u tarikh hum alladina nanqul anhum lkalam ngam fiigo jabbe ɗo zaman annabi ibrahim fuɗɗi to yimɓe ɗon je gaddi hunde man wadduɓe hunde man maayi ɓe ngaɗi photoji maɓɓe yimɓe ɓilaɗi ha daade mum ɓilaɗi ha talaje mum ɓilaɗi ha keɓa barka ɓe hayru suudu kuuje man bo ɗon suudu man timmitindu non ɗon ha kawrije man goni to hitande yalti ɗo ɓe ngaɗan julde ɓeɗo man julde man nden derɗiraɓe nde ɓe dilli ha sera wuro baba annabi ibrahima yo en dillule annabi ibrahima hoore am ɗo nawa kayre nden annabi ibrahima wi fewitema allah yangitan ɗum dalla fewre ma so ɗum fewrenayama sayat o wi hoore ma ko ɗon nawa naam to yeeha toon hoore ma ko nawan konde naway baba wimo dillen baba bo ɗo laara to ɗo wanaki ɗum ɗo baba accatamo o wi baba minna hoore am ɗon nawan ɓe heɓata yaago ngam annabo en jata baɓe banni so ɓe dilli yaasi ha nokkure ɓe kawtata sey nokkure marande babal ɓe kawtoyi ɓe ngoodi ñalle ayyiniɗe ha toon ɓe gaɗi ko ɓe gaɗata ɓe jangi ɓe ndewi allah ɓe juuli ɓe manti ɓeɗo man ɓe gaɗi koye gatta fu ɓe garti to ɓe ummake bo pat ɓe ɗon jaa ɓe darto nokkuje photoji man goni ha ɓe gaɗan nokkujeji man ha ɓe cigoto kujan ɗo ɓe ɗon jaa dartode ɓe maɓɓiti suudu man ɓe tawi kujan pat ɗon mbaɗa lesdi noon emi man faala hada bi alihatina moyni wari waɗi kuuje ɗo kam sampiti labdi ɗiɗo fuu derraɓe sampitiɗɗo man bo o sampiti ɗiɗi pat o ɗaɗi ɓurdandu mawnugo marndu hoore maapindire wakkude mawnde ɗo ka o acci o hooti leggal jamɗiɗi o jogi o sampitiri kujan ɗo o ɓili dow jungo lawru ɓurdandu mawnugo ba wiigoɓe kam to ɓe ngari wala haaje ɓe ƴama mawnduɗo wiiɓe yo pourquoi gatton wala hon pamaron lessam on anndaɓe ɓuranɓe fuudeku nan ɓe kawtirɗon suudu woruɓe maɓɓe o ɓen funa ɓe ha ɗon jippinton ɓe ani min nan ɓuranɓe valeur noye kawtirton an ɓe am annabi ibrahima wi ƴamemo ne tema o sinki on kawtimo ɓe famarɓe ha suudu woru fasaluhu min kanu yantiqun ƴameɓe so ɓe mbawan wollugo kam min kam miɗon laaratema dalila ɗon dalila man on o ɓerni o waɗi banni
e mbimo a ŋañtan min na est ce que o wawan wallugo la hawla wala quwata illa billah teraɓe to sirku joli ha ɓerde ɓi adama ɗo ɓalejum warta danejum danejum bo warta wabata ko bo fasaluhum in kanu yantiqun e mbimo anta faalta hada bi alihatina ya ibrahim an waɗi kuugal ngal ɗona ya ibrahim o yiɓe ƴameɓe le min kam miɗo laara ma pindiru ɗo ndu haaji ndu wi hanayi lutton ndu werde maru laato werde hoore ɓe famarɓe ɗo ndu haaji masala won man tema kanjum ɓernde ma ko metti go o hooti hunde ɗo man o sampiti ɗi pat ha to on ngari ɗo canjon koron ɗiɗo ha nokkuje goɗɗe feere e mbi ibrahima andi o wolwata o nanata noon mbiya fayinta mo kanko waɗi bannina ŋancan min na o wi nde kam lima tabudu maala e mbi kay na min ɗon ndewa ɓe photoji man to ɗi ɗon ɗo min ɗon neɗɗini ɓe allah humtanan min haaji amin be law allah ma min ndewata ma nabudum illa liyuqarribuna ila llahi zulfa kamɓe justinta haajeji amin ha allah ngam ɓe tedduɓe ɓe ngoodi daraja ɓe ngoodi jaahuɓe teddungal ha allah allah yewten issaro derraɓe fil qur'an annabijo sistani en masalaji ɗo wa ulamau tarih dakaru hada e mbi annabi ibrahima andi ɓe nanata noon mbiya kamɓe ngay no wi to ɓe nanata kam ɗume haaje itte lekkuje ɗo fa ndewere allah je ɓe ndewi man ɗume waɗe garantonɓe mawlud kamɓe ɗo ɓe maayi zahabu ila rabbihim wala haaje sewoɗon ñalde ɓe maayi walla ñalde ɓe ne wala haaje e mina kamɓe ekkitani min kuuje man na ɗum allah min gettata wa amma bi nimati rabbika la in shakartum la azidannakum nagal ton sukru kam yaato a juuli ba ɓe juuli ɗo a yetti allah allah ɓesdante wala iskal daraɓe no annabi ibrahima wi ɓe mbi ɗo kam wala goɗɗo watta ɗum min nanɗoma goɗɗo ɗo yewtande samina fatani yadkurum yaqul lahu tukallahu ɗo kam wala goɗɗo tan so ibrahima kam kanko on huɗata waɗo en ɓe labbi kanko on wala goɗɗo feere watta ɗum enen kam noyi gatten e mi nde kam dikka jo en darja ma ko a nder leydi diraɓe baaba ma ko ɓoɗo galkote maɓɓe nder sawari man ma baaba sarwotiri ɓe maɓɓe moften ma yimɓe pat kuɓɓen yiite ge meeɗa yippe go ha wuro man pat nastinen mo nder yiite man famnen yimɓe boyo yerraɓe nane baɓɗele amachayar nde ɓe sarwotiri ɗo ɓe mbi to en gaɗi banni en ngala presse kanko waɗi yimɓe turtiran en ɓe mbi kay mbiyen woodi mallumjo feere jooɗi waɗi duwa walojo man wimo ɓe gaɗa banni noon allah wi hada tariqu dalline amachayar ɗo laawol erde ba goɗɗo yaha ƴama ɓe puwana ɗum ɓe tappana ɗum ɓe mbiya ɗum waɗni ama man kam mu'ima gaɗa kaza o wiyana min kam na wane wiyam mallumjo wane wiyam mi waɗa won koye aliyam na min bo mi mallumjo na a mallumjo kam ñande dargal inchallah so ñande allah ƴamtima a wi inna atana sadatana miɗo waɗake mawɓe amen wa kubara'ana kamɓe kalki min allah wiya kay li kullin da'if komojo pat wala oɗo waɗani o nane ma komoye mi neli annabojo ha muɗum na a woodi hakkilo allah waɗanima kanjum derraɓe hannde ɗo ta goɗɗo wiya yo min nami andagal tokkotomi tokkotora kam gotel noon juul suuma zakku hijju wi la ilaha illallah abillahi rasulullah wakkati aɗo juulaɗo wiya ɗum so a timmini julgo la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulk allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum arkanul iman billah malaikati kutubi rusuli alyawmil akhir alqadar wala ko luttanima dina kanjum bo tawɗa daga fajira ɓe dañima a julɗo ɗo noon allah tagrima to wonko goɗɗo wari ɓesdanima farulla dow man kam pat tek sakke wala farulla ɓesdoto dow toon nini to a waɗay ɗum a hisata a tinatako a riskata ani to ka wala komoyjo pat hani fama ɗum minal muslimin ngam annabijo wi kitale tanmi wargo ha ragare duniya cargode yimɓe pewoɓe gonɗina ɗum gongajo ɓe pewna ɗum marɗo amana ɓe mbiya fasikijo mo wala amana ɓe dokkita ɗum amana mo andana dina allah tan wolwa dow dina allah hadithun sahih الرجل التافه يتكلم في الأمور العامة kala ko annabijo wi bo fu waɗan ko to luttani dunya leer allah ko ɗan leer man kuje on fangar annabijo matini en daga waɗayɗo ngama taskoɗen to ɗum waɗi ɗo tabiten dow gonga jofen laaɓi lataki dow gonga ɗo deraɓe ɓe gaɗi annabi ibrahima banni mawɓe man
marɓe fiyoɓe pat ɓe kawti ɓe mbi ɓe ngulanmo ɗum annabi ibrahima wawata ɓe nangi mo ɓe kaɓɓi mo timmi ɓe koymo ɓe cakkini mo nder yiite fatawakkala ala Allah o to ñaaki yiite ɗo ko wowa kam to e nastini goɗɗo ɓendan walla na noon amma takɗo yiite wi yiite illa je ɓendinta goɗɗo ɗo ta ɓendin wartu a pewɗo dow ma walla wata wargo ɗum na قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين بنجي هذا تمتنا معالز من الله من تمتني بكمل تكمل ولا دبر جو تكمل فرتنا النبي إبراهيم تقول له تيرو تو يمبي بيبي تيرو تو كان غور سيري تو تيرو تو كم نو سيرا كيمبي وجري جناستينو galmako beta to dan duubi jappande fu beta to 50 ans fu beta to be zaki to siro kana o siro yimɓe man pat o nastina ɓe natel man o créa intérêt hon ɓe masla hon o wonnagal goɗɗum o waylitagal goɗɗum o jaabe jawab a heɓata famama ɗum e jawab man ma boɗɗum a heɓtata kalluɗum a heɓtata aɗo yino caka cak aɗo wembi tan hayrana lahu ashab yo ɗo annabi ibrahim ko moye sabiti ɗo sunna allah yeɓata ko ɗum ko duña pat hawta wawata torrugo goɗɗo man duña paɗawta nafa goɗɗo jogiiɗo sirkugo to allah wi o nafata ko ɗo hani wona ha ɓerɗe men kanjum annabijo wasinanno ɓikkon pamaron duuɓi sappo ɗo annabijo ɗo no wasinaɓe ban ida sa'alta wa ida sta'anta anni annabijo wiyanni hanifan walam annabi ibrahim nde sallata goɓe maɓɓe ɓe gaɗimo banni allah cenɗo ɓantimo teddinimo allah waɗi innore ma ko lutti a jotta to innore bamako to innore yimɓeji man to innore yimɓe ɓe gaɗanno mawluduji man ha dalila man ma ɓe jeeyi ɓe kuɓɓi yiite ha ɓe ngulamo e mbiya o toñake to innore yimɓe man pat lutti nde luttina allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallayta ta ibrahim waj'al li lisana sidqin fi l akhirin allah wi fi shani ibrahim wa ataynahu ajrahu fi dunya wa innahu fi l akhirati annabi ibrahima meeɗe tasbugo ya halimu ngama heɓa yimɓe giɗa ɗum ha o maayo meeɗay ɗum belal ɓanndu way tasbore belal ɓanndu la hawla wala quwata illa billah belal ɓanndu nan gonɗa ɓe ɓiɓɓe adama en tan zamboɗa ɓe pertanoɗa ɓe ɗona ɗo woni belal ɓanndu comme moye pat dokkitaɗo makke ta toñoɗo worko ɓurata belal ɓanndu ɗona amma a ɓalwa ɓernejo no a gartata hoorema galiyasi bela ɓanndu a yimɓe na la yumkin surtout yimɓe man ɓe jayiɗi en kam amma to ɓe anndi ɓe ngoni kana welata ɓanndu a maɓɓe goonga ko kanjum wellata goɗɗo ɓanndu a yimɓe ɓe soyde mawnitago dow jeyaɓe allah teniɗo tedduɗo ɓaŋiɗo kala pewɗo yimɓe wi yimɓe ko allah wiya yimɓe wi yimɓe ko annabijo wiya yimɓe kam bat fa wa mutakabbirun ala allah mutakabbirun ala rasulillah annabi ibrahim nde ɓe gañimo ɗo o jooɗaki ha suudu o wi debbo maako an jogana en ya halimu min bo am jogana en ya laɗifu an bo lut jogana en hasbunallah wani wala kassance en kañalde fo fuu ɓe mbiya en tawayi annabijo bo waɗayi annabijo jooɗiɗo ha lowol hira annabijo jooɗiɗo ha lowol sawr ɓeɗo ɗaɓɓitamo e min mbarɗomo pat geeloɗi temere kanko ɓe aboubacre annabijo senday kuugal annabijo kay ali kuugal huwa ɗume huwata ɗume makko na ɗo huwa timmi zuula juuli mangariba juuli ɗona kanjum woni kuugal man qul imalu fasayara llahu amalakum famada bada alhaqi illa goɗɗo to juuli o annda o juuli o annda ɗum allah o tori hokka mo hayru isnamo naw si o dillagal lawol batili julde man ma o anndama o jullo kanko o annda ɗume mana julde man ma julde man mbi mana torago amma o annda ɗum o timmina julgo esayi o dilla buudejo jemma ko ñalli heɓgo pat o yaha hokka buudejo man janngo fajira bo o juula suba o nasta maske o yaha soda gortogal ɓalewa oɗon nasta lungo o yara ngal o wiɗa yimɓe ɗara ngal gortode ɓaleje nayyi oɗo jogina leppitan guide yimɓe an luumo police gortode ɓaleje sotta leppitita ha yimɓe ma temtu ɗum wal ismu ma haka bi nafs e mbiyama hunde ɗo ya uwoynde oɗon laara ni woodi daranɗo mona walla wala na o gujjona alaysa sari haga ɗum saare ma na ɗo calcula yimɓe tangiya ha uwa hunde nder maare walla bo caka tak dimma goɗɗo wurto caka laawol yiwo fajira tawon tummukon ɗon mbaali goɗɗo yiwake jullo ɓaawo suudu ma maɓɓa allah wita condoɗa an go daranɗo a ɓiya adama sedduɗo ɓornoɗa lumse ma hifnere ma jemma ɗo cuuritoɗa jiwoɗa yaasu jullo waɗina waɗe ayna l islam ayna l iman mo wimo waɗa
هم كم نبيو جاهلي جو نملوا يمولا هذا مل في الإسلام مل في الإسلام هذا مل لنفسه لبطنه همهم بطونهم لا يعرفون من الإسلام إلا اسمه ولا من الإيمان إلا رسمه الرابع التي نفهمه ينجينا التي نوالين الفل تران بحقنا ميدن كان جمعنا وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر نمتوين بفل تنرتاي هكو بقوة تكللهم بلوري بما تتكللهم من مدارة دم نون نالوري الله ثبت دوما بفت الله رين نالوري الله إذا دو آية كادم آية تدك جمم كلا جل فران درسك جمع تفسير ماك إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين ولا تاكل رين بهوتن وبالله درى بأن بيجو الله هوتن أن الله نسك ولا تنصفهم وبأولاد ذاك ونرين بهوتن ولا ngam hawtan golla do hunde hulnide annabo en man ma don den tode Allah tendo famnu en Allah luttu en do dotal annabo en Allah tendo rentinen tokkago datti buttude bawo datal annabo en dali Allah tendo tabitinen ala siratal mustaqim Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana ya rabbana innaka antal wahhab Allahumma inna na'udhu bika min an tazilla aqdamana ba'da thubutiha Allahumma thabbit qulubana ala al-iman اللهم إنا نسألك إيمانا نافعا وقلبا خاشعا وإيمانا لا يتزعزع ونعوذ بك من الحور بعد الكور نعوذ بك من الشرك بعد التوحيد نعوذ بك من البدعة بعد السنة نعوذ بك من المعصية بعد الطاعة اللهم إنك أنت الله لا إله إلا أنت اللهم يا رب العالمين أبرم لنا يا رب العالمين أمر رشد تعز به يا رب العالمين يعز به أهل الطاعة وأهل التوحيد وأهل السنة ويذل به أهل الشرك والبدعة والطرق والمعصية إنك قوي شديد إنك ذو العرش المجيد إنك فعال لما تريد برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل وسلم وبارك وزد على عبدك ورسولك محمد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعنا معهم بفضلك وكرمك وجودك وإحسانك برحمتك يا أرحم الراحمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك يا رب العالمين وأتوب إليك اللهم سلم على جميع المرسلين اللهم سلم على جميع المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته خير الخليقة قدوتي أنا مسلم والمسلمون في كل أرض إخوتي أنا مسلم ومحمد خير الخليقة قدوتي أنا مسلم والمسلمون في كل أرض إخوتي أنا مسلم وحلاوة الإيمان سر سعادتي وشريعة التوحيد والقرآن أصل عقيدتي أنا مسلم وحلاوة الإيمان سر سعادتي وشريعة التوحيد